bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam bandiraɓe lalloɓe nder dingiral men Titonde TV en calmini moni kala ɗo wawi wonde kala eɗo wondiri kala salminama ɗo salminte welto waytoɗo beele namdo beele ko jaam hiiɗi ɗo keɗɗon woni wayrede kono wonani waylare daƴƴere jeeyaka yejjidde jeeya ko rondi saha ko tambi ne tawno no wodne aade kala yencinde mboɗa andi on jewni kam kono mi yewni on ne tawno joyi jo foof min wowi waɗande on sorti ngam haalde gonwole e golwole ne tawno fulɓe ne kewi wiide kala mone haddi haala so hadditima hoya ɗum noon hande wonɗo jiɗɗen nayorade won fannu aussi mo garduɗen hande noon jiɗɗen haalde koɗo banggue haare ayawoji sen batti ɗum e tubakiri woni guerre des vidéos ko ɗum bonni e nder leydi men Sénégal hay goto wawa wiide ko ni foti ɓe carriére mumen boni hen hay goto wawa wiide ko ni foti ne tawno hande so tawi wonde eɗen poɗodira lefol ɗo banggue politique walla e banggueji goɗɗi somi ronkinima hay batte tan mi andi wonde ka jogorɗo gagnade bi tan walla mi andi wonde won stratégie mo gonɗa e wawde wadde yimbam nana paata e ma tan mi addoytu vie privée mi fawa ɗum ɗon mi ƴeewa hol gurdam ɗam gurɗa mi ƴeewa hol jar ma mi ƴeewa holɗo pergitinoɗa mi ƴeewa holɓe mbaddanoɗa mi ƴeewa haalaluji bonɗi ɗi kalanoɗa somi ronki hebde ɗum mi itta rewɓe mi nela ɗum e ma walla so amma ɗum ala mi itta kopporeje mi ƴeewa sodirdema woda tigirgui ɗo ndewrumi alɗuɓe hewɓe bonirama hen anduɓe hewɓe bonirama hen jomen avenir en hewɓe avenir mumen boni hen rewɓe hewɓe bonirama hen kono worɓe hewɓe bonirama hen bandiraɓe vie privée ko vie privée vie publique ko vie publique vie publique woni ko neɗɗo sattani hoore mum waɗi ɗum e weñje kono ko neɗɗo jogui ene tami e junggo mum wi wonde tant que mi tamtani hay goto yiyata sa fi e junggo ngo hayre walla martu jomum tamti firti wonde ko an toñi ɗum ko vie privée wiyete hande noon guerre des vidéos ɗo banggue politique guerre des vidéos ɗo banggue diine guerre des vidéos ɗo banggue ha joni showbiz guerre des vidéos ji ɗi ne mbayno leydi ne mbayno kocce hayɗo banggue football ɗo en jii aussi gueɗe kewɗe ɗe gandanɗa hoorema nani hen en tant que tel foof koye guerre des vidéos haare ayawoji hoɗo sutoro woni hande suturaji ɗi ngala goto foof gurdam mum nana wayi ne jeere yeeyde nde nder jeere ni ne tawno kala ko woni e nder jeere eɗen gardi kala garɗo yeeytoto ɗum noon ko caɗele mawɗe hande e nder leydi ndi hande noon so tawi en ƴeewi internet o no wayi ni e no woori ni woni laylay rendo ngo no sifori ni kala mo ala e nder makko wiyete ko branche aki te yimɓeɓe mbaɗi hen chronique so tawi a joɗima ñalawma kurɗo ala crédit cikkata wonde ka kuppaɗo e nder aduna he woni maale mum walla woni fimde mum e nder onon tuma ko ñanden en jii WhatsApp fodde 6 heures de temps en jii Facebook fodde 6 heures de temps e woɗɗude Instagram ne tawno ɗum foof ko neɗɗo goto rendi jeeyi ɗum woni marque hay sinno Facebook ko kanko waɗi ɗum créé kono WhatsApp o waɗani ɗum créé par ce que ko ɗum créé ko zone goto Ukraine naji en 2009 wiyete ko Jean Koum liggotono ko yawo en jii ne wiya wonde tigui a joni ɓe dañi oɗon coupure holno foti ɓe perti e milliard uji ma on 7 milliards hay ɗum no wona CFA bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam wadde noon firti wonde ko yimɓeɓe noɓe mbaɗirta consommé réseaux sociaux o ni hay ñamdu mabɓe nourriture mabɓe ɓe mbaɗirta ɗum noon consommé ɗum waɗi arat e nder salle jiya yimɓe sappo ene goni hen e nder oɗon tuma pour jiya goɗɗo o ene haalda e goɗɗo o ko caɗele moni kala nana haalda e gonɗo France haalda e goɗɗo États-Unis haalda e gonɗo Fouta
haalda e gonɗo Dakar, haalda e gonɗo Mauritanie et ainsi de suite. Joomumen no gondi e nokku gooto ɗo bange terɗe kono gonda en nde tawno neɗɗo kala ɗo hakkille mum woni ko ɗon woni ɗo woni. ɓeene ƴeewa hen ko moƴƴi, ɓeene ƴeewa hen ko boni, nde tawno réseaux sociaux bonnata hay goto ko jiɗɗo bonde tan wonata hen bona. Réseaux sociaux moƴƴinta hay goto ko jiɗɗo moƴƴude tan wonata hen moƴƴe. Kala dartuɗo bonande ma taw ɗum hen, kala dartuɗo moƴƴere ma taw ɗum hen, nde tawno ko fawru ene mofti fof, ene mofti ko boni, ene mofti ko moƴƴi. Kono noon hande sa ƴeewi kala baɗɗo vidéo waɗi hen miniature, debbo ene heddi enɗi ɓoli walla terɗe ɓole walla vidéo ji bonande e nder oɗon tuma, ɗin vidéo ji dañata ko des millions de vues. Saɗa waɗa noon ɗo bange gueɗe baɗeteɗe ɗo moƴƴi ɗe, sa ari a naati vidéo ɓurɗo hewde vue ji fof presque ko 500 000 vues, so dañi ɗum ɗon wiyata wonde ko dañi. Firti noon wonde ko yiɗɓe bonande ɓe ɓuri heewde e yiɗɓe moƴƴere ɓe. Kono kala jiɗɗo moƴƴere wata accu jiɗɗo bonde bona, yo wallu jiɗɗo wonde wona. Sabu ɗum jiɗɗo bonde o so ɗaccama o bonima o bona bonnora jiɗɗo wonde o, kono jiɗɗo wonde o so wallama o wonima o wonna jiɗɗo bonde o. Eɗen jogii noon kuyɓe inde tortoɗe Sénégal kono ɓe jiiɗa leydi ndi. Heewɓe maɓɓe noon ngala ɗo hen e nder leydi he, ko wayno waɓene Moussa Camara. Il faut qu'on se dise la vérité, en kalat ha laaɓa. O méritani nde ɗo yettode kanko. Holko woniri so wona ƴettade sernaɓe, ƴettade waliyaɓe, ƴettade khilifaɓe, ƴettade tigi rigui ha joni ɓen ɓe gandanɗama ko ɓiɓɓe sohnaɓe. Sinno wonano ɓen o dañata fartange ñagade visa omo heɓa ha omo wona caggal leydi hande omo wawa heɓde liberté mo heeɓi o. sono noon namdinomo jinnaɓe makko namdima jinnaɓe mum, wonko haalanta hen o watta ko waɗata ko ɗum noon ko majjere, nde tawno ko majjere humi mbewa e laaci. Adamo enen fof en kumpaka ɗum, eɗen gandi ɗum très bien, woni ko caggal leydi. Holko woni gollal makko? sattude sirruji suurinoɓe neɗɗo hay sinno wonde so tawi ene waɗa bone jamma e ñalawma subaka e kikiɗe, eywa ene filma ne handirteni yanna. An woto wat liggey ma tan e nder oɗon tuma, kala mo gurdam mum tigi rigui wona e weñje walla vidéo filti foof peññina ha aduna Allah fo yiya, ngam yidde hebde buzz, ngam yidde tinede, ngam yidde wiyede wonde aha kala jilotoɗo buzz alay sago ma ndewaɗo kaari, ngam yidde wattede hakkille. Ɗum woni ko yimɓeɓe pompodirta. Ɓe pompodirani haalde haala mbarka fayida de, ɓe pompodirani findinde de, ɓe pompodirani hirjinde de, ɓe pompodirte ko ɓuura heewde viyuji, ɓuura wawde yeeɓede ngam kopporeje ɗe ɓe keɓata hen ɗe. Hewɓe nana ñaama e nder réseaux sociaux o ñamata ko ƴiƴam jananam, hewɓe nana ñaama e nder réseaux sociaux o ɓeɓene ñaama jeyge mabɓe. Hande e nder réseaux sociaux tan gandata tigi rigui oɗo ko neɗɗo Allah, ganda oɗo tigi rigui ko neɗɗo iblis. Yimɓe iblis nani hen hay sinno so tawi tigi rigui ha joni a wiyaka ɓeɗo ko yimɓe iblis a fota mabɓe jahran e haalaluji ɗiɓe kalata ɗi, a anda tigi rigui koɓe yimɓe iblis en. ɓe jogui noon waɗaɓe ɓe suivre, wattoɓe mabɓe hakkille, ko kañumen puusataɓe ene mbiya wonda ko an woni ɗo, ko an wawi, ko an min jiiɗi, an min korsini, an min battori. ene ndewa caggal mum watti ko hay jomum ene andi wonda ko waɗata ko bonande. So fuɗɗima haalde wiyata wonda ko mbaɗe écouteur uji ɗi e noppi mon, sababu nde wonde so tawi koye mawɓe joɗɗon mo on nan ƴettoje, ƴettoje ɗe belataɓe. mo hersani heɗade yummum goɗɗo ne ƴette kala, so yummum ƴettama oto mettin. ɗum ko gueɗal battinen hakkillaji min no moƴƴi. ko heddi ko noon bon, mboɗo sikki ceerno handi koye haday, ceerno handi koye teddungal, ceerno handi koye jaaha juuroyɗa ɗum, kala ko joguiɗa guitta totta ɗum, ñagono ma gueno, nde tawno yimɓe so mbiyama poti on puntaɗa wawɗa nade, neɗɗo feroɗo gurɗo yaha juuroyaɗa mayɗo yimɓe poti yimɓe potani.
ujunnaji temedere e nogas nayi annabi nala hen ko temedere e sappo e tato ɓe mbi ko temedere e sappo e nayi kono ko are alquran ko wonani luural ko nogas joyi e nder ɓeɗo nogas yo wori en joyo wiire ɓen ɓurul asmi enen fof eɗen gandi ɗum jomiraɓe pellital c'est très important aussi ganden ɗum ɗon mo Allah teddini saɗa yiɗi teddude a teddinto ɗum kono sa wi aɗa hoyna mo Allah teddini ko an hoyata mo Allah hormi saɗa yiɗi hormede a hormoto ɗum kono sa wi wonde aɗa hoyna mo Allah hormi andude ko an hoyata ɓeɗo ko Allah itan ɗumen gueɗal ɓeɗo ko Allah rokki ɗumen teddugal mo yeddi ɗum yo ƴeew galleji babiraɓe mumen Alhaji Malick Sy ƴeew galle mum o ne wayni ƴeewa galle Serigne Touba o ne wayni ƴeewa galle Mame Alhaji Malick Sy ne wayni e nder oɗon tuma ƴeewa galle mon ne wayni ƴeewa est ce que so tawi ko gotum walla wona gotum donc noon bandiraɓe musidɓe sutura ene moƴƴi goto emen foof ene yiɗi sutura sa yiɗi sutura noon a rokkat goɗɗo sutura so tawi noon ka debbo a wadde e gorko a heeɓi kaɗa surtira ɗum a suurani ɗum so tawi ko onon mbadduno sa surti ɗum a haali ko mbadduno ɗon ko hoorema cuurɗa ne tawno sa waɗini feɗiɗu ma a wi neɗɗo ko boni a wi noon hoorema laabi tati sa wi neɗɗo ko moƴƴi a wi noon hoorema laabi tati sa ñagani momom a jofi mom a ñagani hoorema laabi tati sa huɗimo a huuɗi hoorema laabi tati ne tawno ɗiɗo pelli tati ko an joofi moni kala yo andu ɗum faamo ɗum tesko ɗum wattu ɗum e hakkille mum no moƴƴi so tawi aussi ka gorko la même chose kala kaɗa waɗa miijo sa surti debbo ando aɗa jogui nene aɗa jogui bandiraɗo debbo aɗa jogui ɓiɗɗo debbo aɗa jogui debbo sa surti anne sa surti gorko aɗa jogui baaba aɗa wawi jibinde ɓiɗɗo gorko aɗa jogui bandiraɗo gorko donc no cuurodire goto e sernaɓe men Seydou Tall meeɗino so tawi omo juulna so julni ha paari o heewi so yimɓe somo ñaagowo o heewi tan ko yo Allah ɓeydi sutura yo Allah ɓeydi sutura yo Allah ɓeydi sutura ɓe o juldannoɓe ma tan en jawi oɗon duwaw ɓe jooɗi ɓe mbi wonde ngol ɗo so wari noon en ñaago en mbiyat yo ñaagoten goɗɗum woni yo Allah baɗano makko ni Tall ɓe ngari ɓe mbi jam ceerno minen de yo Allah ɓeydi sutura o e min jiɗi ɗum kono min jiɗi ko ɓuri ɗum o deƴƴo haalane haydara o yeeyi bisimilla ɓe julti gongol o wi yo Allah ɓeydi sutura ɗum woni duwa makko o wi ceerno minen de min mbino wonde min jiɗi ko ɗum o minani ɓe julti gongol o wi ɓe cakke o wi wonde yo Allah ɓeydi sutura min mbiya ala ceerno minen min jiɗi ko mbaylana min duwaw laabi tati min dawa e ma o wi wona ko duwaw jiɗon o yeeyi ko jiɗon ko duwaw kalis o yeeyi o jiɗon ko duwaw darayte e aduna o yeeyi o wi noon kala e mon meɗɗo jinde yo yaltu jama o sabu ɗum duwa o jaɓani ɗum kamɓe fof ɓe ndarodiri ene gasa taw hay goto heddaki e jama he wadde noon yo Allah ɓeydu sutura o ko duwa o kala ko ñiña bonata e mum hay hunde arani ne wayi ne yiɗi waade ni kono guena waɗi ɗum ni ko noon tan woni ne wayi donc nak tinnodiren e nder koye men jiɗɗodiren e nder koye men kala ko neɗɗo jogani neɗɗo e bonande yo ƴeew Allah ƴeewa kadi hakkude mum e Allah kala ko neɗɗo watma yaaforo ɗum sibo Allah kala ko neɗɗo wima yaaforo ɗum sibo Allah ne tawno Allah ko kanko woni joom baɗe bawɗe kanko woni roka jaare haɗa jaare kanko woni wara mane kanko woni goto mo senare wodani kanko tan woni kisɗo mo kisalala gaga mum kala towɗo ko kanko tooni ɗum kala darjiɗo ko kanko darjiɗi ɗum kala ɓamtiɗo ko kanko ɓamti ɗum donc nak sa yi neɗɗo ene woni ko ñaago Allah yo fandin ko woni ko ñaagoɗa Allah dañje ko ɓuri ko jogii ko ɗum woni wonde juuɗo ɗum noon alay sago ma mbaylen jikuji ɗi laɓɓinen ɓerɗe men jiɗodiren jaggodiren jokkodiren kadi jogoɗen fimde jogonoɗen koye men kadi jortoji moƴƴi ne tawno saɗa jorti neɗɗo yiɗama tan saɗa jorti neɗɗo ko ɓernde bonɗo joganima saɗa jorti neɗɗo yiɗa tigui ɗi daña kala hen ko heptima mbiyata wonde ko kanko wonma ɗum hewɓe nana takka ɗo yimɓe mbiya wonde ko suɓuñaɓe hewɓe nana takka ɗo yimɓe mbiya wonde ko taƴoɓe hewɓe nana takka ɗo yimɓe mbiya wonde tigui ko yimɓe liggi ɗumen billahi wallahi wa taalahi sonno ɓe gandino balɗe tati e nder gaska
mbaɓe gaccu tappore e ko heddi ko noon bandiraɓe musidɓe ɗum ko toɓɓere yanje eɗen mbawi yeruɗo guiɗo ha subaka kono noon alay saago kannen ɗum ɗo tan sponsor men officiel ko Guépard marketing monsieur Talla woni Oumar Talla woni iwdi makko ko toon to hunare boye umo hani wuuro ngo kefere walta e jaam gorko no woni ko toon France gollotoɗo golle tiɗɗe juɓɓuɗe jumtude pawodinɗe kadi simo jottake batte mum kanko jeeyi société walla mbiyen entreprise Guépard marketing ɗum noon ko jeune entrepreneur ne hannirtini henna mballen mo Guépard marketing noon jibini marque biyeteɗo IMNIT e Fouta Foutani noon a diplôme kewɗo kono noon man waɗi yimɓe expliqué Fouta Foutani ko won nalanke goto won usa wi wonde guila Sékou Oumar ummi Fouta fuuti kono Sékou ko dogori duwoni fuurankoɓe fuutata ha abada te puutata te ɓiɗɗo fuutanke tiguirigui puutata ɓe wawi yaade foof ɗum noon Fouta e waliyagal Fouta e neɗɗagal Fouta e teddugal so Sénégal wiye pays de la teranga ko Fouta tagui battane nakkillaji meɗen moƴƴi fulɓe wonko gadori ne tawno haarimiji jiiɗiɗi ko ɗo diine l'islam tawi ɗumen kono ne diine l'islam ara nde riwtani ɗumen fulɓe ko joom gacce en fulɓe ko rimɓe te ko joom teddugal ɗum waɗi noon toujours sukaɓe ko hiroɓe te koɓe hettoroɓe te koɓe ñemboɓe ne tawno ɗo ndiyam waɗanno deɓele hay sinno so tawi horima taw ɗon ɓakkere ne tawno ndiyam ɗaccata lawol ɗum tigui machallah mbaɗon feere aussi contact on Guépard marketing ne hannirtini hen pour mbawon hebde e tisortaji ɗi c'est très important so tawi noon ko côté men ga e titonde eɗen gandi ɗeɗo balɗe foof en lanci casting ngam yidde wadde programme men lellen ɗum hankkadi ne hannirtini hen machallah jii caggalam to caméra ji ɗi fa tabarakallah machallah eɗen noon mbaɗa erago e rendo fulɓe kala joguiɗo hen gandal mum bisimilla mum kala joguiɗo hen ko wawi wallude Titonde TV bisimilla mum ne tawno Titonde ari ko findinde e tindinde e hirjinde fulɓe ne kewide kala ko bande puyri ɗayru ɗum te aussi so tawi wonde aɗa sali yaware a jaɓat diggade mbasa tiggade ne tawno aade ardani aduna harde ko nafa yetti gurɗo ko nafa yete mayɗo ko nafa yomotani ɗum kono so neɗɗo nafata ko kañum e dammol poti ɗo mbiɓa hay dammol ɓuuri mo ne tawno dammol so hammini wawi sari ñaame kono en ñaame neɗɗo ñametake yartake sohla mum tan ko golle balle onon waɗoɓe abonné e nder TikTok aji ɗi gaare e nder YouTube aji he mbaɗonen abonné ne tawno ene yencinana rendo ngo Facebook aussi la même chose jeehe YouTube mbaɗon abonné so tawi aussi on ganda e nder oɗon tuma ƴeewe ganduɗo andina on walla aussi à chaque fois mbaɗoɗo vidéo ji mbaɗo andina on holno waɗirte abonné sa naati ɗo winda s'abonné ɗo nan ɗon ko less woni ɗo winda s'abonné ɗo ko bindi boɗeji sa poƴƴi ɓowlat so ɓowlima hulde wotere yaltin sara mum hulde nde a ɓoƴƴat nde yaltinanma kulɗe tati hulde wonde dow diidi ɗi ne takki ɗum ɗo ko nder ɓoƴƴata kala ne jomum nanni vidéo jara gara nelde ɗum e privé ma a yiyat ɗum ne jirata message uji vocal ni notification arat ɗum noon ɗum ko cloche de notification wiyetene hannirtini henna bandiraɓe mbatten hakkillaji e nder koye men gabonoɗen e seeni fulɓe foof ne tawno guesa bane yaaji moni kara ne wawi remde low ɗum taw natane lowɗo goɗɗo o an noon jiɗɗo gollade e Titonde TV Titonde weeɗima jungo ne hannirtini henna an joguiɗo idéji pour Titonde TV Titonde weeɗima jungo so tawi jiɗɗa ko wonde journaliste animateur walla so tawi aɗa jogui diplôme mum e nder oɗon tuma bisimilla ma e casting mbaɗowol le 17 octobre dimanche garoɗo o le 17 octobre inchallah ɗo e Parcelles Assainies siège Titonde unité 16 Sara Banque Bisis ɗo villa 406 ɗum noon avant ɗum ɗon so tawi aɗa jogui photoje walla aɗa jogui CV ma aɗa wawi neddude ɗum e 70 719 88 80 70 719 88 80 ko numéro WhatsApp noon sa noddi a heɓata kono noon numéro WhatsApp o so tawi a fayi arde aɗa wawi noddude saɗa yiɗi tawtorede casting o noddora ko 77 824 59 43 numéro uji men affiche ɗum ɗo so Allah hollonɗo haaji noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe ha gongol konngol wonta gongol e lawol gongol eɗen ñaago o mbajiri e bawɗum wasoro ɗum bongol so tawi ko tata hen oɗon jarlo oɗon jaafo tan ko wiɓɓe hen gandon ko guenom ɓoto mo sénare wodani ɓaɗone weela ene welda ene welira tewata sowona ɓuural woɗon jejjite le 30 octobre aussi ko anniversaire guiɗɓe men sehil men jaalal leñol Abdoussalam Ba gorko mo décolle tareji jiɗɗo pulago batorɗo ɗum jiɗɗo aussi fina tawa mum dendinɗo ha joni fulɓe foof ene waɗi ɗumen ko gotum ɗum noon on so noddi jiɗɗen wonde ko 6 hewodel entrée o c'est abordable ko 2000 francs
ɗum noon bandiraɓe onon kala ngara e kewal e peewal wora hay goto daro e bowol enen kala kawren nder on jarama.